bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yeɓowen mana e ayawo 2STV en garti kadi hande ko dewo hoore biir mana ɗo e galle Tanu Mamadou Ali Djelia woni Alaji Ndiaye mamma ko noon lewno ko gese gonnoɗo guddule ɗe kono kanko ko ɗoɓɓe lewi nder Dakar 2S noon ko galle mo gandanɗa hoorema fodde temedere e capantati e jeegomo sagata gorko ene golla hen en garti noon e golwole men mana ne tawno ko noon windere nde sifori tawa noon ko gawlo mon mo ngowɗon heɗade mo ngowɗon yebde kala e saaha woni Farba Sally Bocar Jubbol gorko mo horko ƴere bangam ñaamo ga hen no woni ɗon ko gurmel songa sara gadde sere munna o tinno jobbi makko ɗi o tawruno mana mamma ko yebbi ɗo bangam ga ka nano ga ko Lamma Binta e coppi mum omo wondi e Madina Lamma e Hajja Lamma ɗum noon ko arti eɗen garta e mabo mo yowitake e bottari gueeƴe yowitake e ɗandugal Tanum Jultel Diabali nango fayna woni debbaɓe sileyama nalla wasuɗo bunal hakkude korongona e taraɓe sangana kono rugiyankoɓe yani e Alpha Oumar Ceerno Bayla ɗum noon en dokkat Lamma Binta ara rokka en essence nani go kumbenga sirale kumbenga sampunya kale anani do kumbenga Dakar nungola kumbenga akotareta ayo jijedu yo tare wala siri yalla yurmo Farba Sally Bocar Jubbol yafo ɗum harnamo aljanna yo malaikaji moƴƴi jaɓɓomo oto yeeso makko findir oto caggal makko findir ko ɗacci ne tawno ko howo leñol ngol ko daraniɗo leñol ngol tigi mine baɗam Oumar mo Fouta walla mbiyen Oumar mo fulfulde kala ɗe fulde holko kala e jil tappune jam ko weeti tawmaje kewi ha mbelilu mbade calcalluɓe jeehi ndogani beelal jeere kume en dogi ndogani beelal semme Amadou kume fayiɗo jeeri waranam lellal tongal camama jeeri bandam jibbu sangre toɓota ilam ila capatel jiggore yaɓɓe ladde moro gorko pullo werta nguru debbo pullo takko ɗum ene tuppi ene yonko kocce goleje ene pola ɗon kala ko gorko pullo wi matawra ma wawi waɗe debbo pullo toppito jom galle ma ndena ɓesnguma debbo pullo pullaɗo barke jarowo ɓira ɗam toftortoɗo kaɗɗam gowɗo fowde keddame dow kaw ayi so neɗɗo ari debbo nafani ɓe mbi haalino ko gorko arno hay sinno ko gorko arno baɗo mon rabo jogo mbaɗe keñiko hen debbo pullo holko andira hewde gacce
debbo pullo holko andira teddungal debbo pullo holko andira ɗoftade debbo pullo holko andira sikkade debbo pullo holko andira sunade ɗum noon rewɓe fuɗɗi itte ko ɗon jeeyi ko jeyɗa ƴettugile goɗɗo ƴettani ɗo noddi jeenam manja malal tan jorel kumba modi bay maba noɗo ganaji fella watta ɗum gona cañade maba noɗo ɓakke watta ɗum looɗe on mbiyete taɗum judde jabari namo feere namo ay so maba ko alane ɓuura ko tefande toɓɓe tigi ɗo woni kobilio hande noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗɗiɓe rendaɓe gurdam ko pulagu rendi ɗo ko gawlagu rendi ɗo ko ñeñagu rendi ɗo nde tawno aduna ko waɗi o addata haali golle ngal ɗo haala kawtino haalede kono kala ko jiɗɗa welde yirminaɗi ko meeɗi yettere ko natti hande noon ɗon ko meeɗi te ko meeɗini ko pulago tigi rigui wondude me gorko gawlo woni ɗa ha gawlo e wondude miñam woni guerte gawlo ɗum noon wutti fonte jullare heno joom tawa guerte bisimilla ma kaali e nder haalullaji men aduna ko ñaam golluji so golle golli tan haala dañe sori so golle gollani haala dañata ko fulɓe gimmini en nde wonno miɗe heewi wiide egga mene saraji honno mene saraji abay talata pullo mo kuddi allah rewani ko enen mbiyeteni pullo mo ƴettata sawru fawa e nagge aɗa andi on pullo ko gayna ko jimaji miɗe heewi wiide sawru kanne sammirtake jaaɓe woni enen amin ɗo wondude dijee du tiitonde leñol ala to innitto kal to feeñi eɗen gandi ko hoodere jayre hoydere jayre noon présente taki to feeñi fof ne anda seydi kumi noon tigi nde tawno ko enen kewi wiide moni kala ene foti lomdade hammadda do koya moratonoɗo bele menaji sanciro bele menaji soare morade bele menaji ƴetto worɓe temedere rokkira soare sancirade bele menaji ƴetto worɓe temedere lomteɓe rokkirnoɓe o wiya hammar holko tagui mo wadde ko batta ko e dañal ko tata kono basa ko tampere muñjol aduna ko mere kono noon aduna wonɗo wasi wonde mere ko heedi koko feere wadɗo min kowlo tello min gowɗo jaaƴe fara mbaɗa ɗum mo ñantani kawani sen ko an Allah rokkunomi demgal larkay ko demgal Allah rokku structure de communication tiitonde ari caɗele ngase rendo joguiɗa ko conférence concert cérémonie officielle mariage baptême anniversaire walla ka ceerno aɗa yiɗi waɗanede communiqué ko tiitonde yawri hen en mbiyani ala ɗo woni kono ko ɓuuri garɗude ko koye tiitonde tawete mon yiɗi jokkodirde e mabɓe kala numéro whatsapp 00221 719 88 80 appel direct 00221 33 855 16 37 structure de communication tiitonde ari ko findinde e tindinde e hirjinde e jirtinde gila tiitonde yetti ele ngasi e rendo men